Eyi, no yurmi. Ɓa mi yiɗi image ji ɗo. Min tumi jooɗi, mi yeƴƴi hoore. Allahu akbar. Joni ko mawɓe men ɓen utilisete fi waɗugol propagande. Koye baba o e ɗo tatoy, traître ɓe, ɓe ɗo tato. Ko vrai traître ɓe. Ousmane Gawal, Cellou Baldé, e o enteɗo Boubacar ɓe. Ko traître ɓe ni. Enen jibinande Fouta Diallo. Yalten tawi o discours o e ethnique. O say mo fenduɗen ɗo, ko kala marɗo vision men on, eɗen doit yaadude e makko. Pour mieux gagner ce combat. Est-ce qu'on faami? Cellou Baldé, e koye baba o ɗo. Ɓe warananoɓe e laamu Alpha Condé. Ɓe mawɓe men habbiɓe hay joni justice. Ɓe doit porter des plaintes contre ɓe ɗo. Ko traître men ni. Kum baba on ɗo, kum ɗo ñan confirmé o menta ɗo Boubacar. O ɗo ñan o confirmé que Alpha Condé avait raison. Ko ɗum o confirmé, hein. Parce que so wi'i que hari manifestation wona option, kanko wonano d'accord. Pourtant ko mo noddude yimɓe ɓen yo manifeste tan Alpha Condé, c'est-à-dire mo woni responsable ɓe maayi ɓe ɗon fop. Hiɗa andi que ɗo ko danger, sa aɗa andi ɗum ɗo ko danger, a pusi yimɓe ɓe yo yewo e mum, ɓe maayi, ɗa woni responsable. Mo doit répondude. C'est ça la vérité. O kum baba on ɗo no doit répondude. Mo wondiri e Allah. Hino yurmi ha. Hino yurmi. Hiɗen doit protéger ɓe mawɓe men. Sen darike ɗo e discours e fenade woy. E immaki ɓe mawɓe men ɓe fof ɓe forcé ɓe woni ha. Ɓe wona d'accord. Goto doit ka argo yenna ɓe ka réseaux sociaux ɗo. Ɓe wona d'accord. Nodde ɓe en privé yewton ɓe wona d'accord. Ɓe forcé ɓe woni. Labe to juulirde nden o yiɓe renouvelé nde ka ko deal. Ko deal ɓe waddi e gouvernement o. Mi moƴƴintina e juulirde nden kono minen kadi min besoin ni duwaji mon ɗi e soutien ji mon ɗi. C'est ça la vérité. Ɓe ari ɓe arnaki. Ɓe yetti mbuuɗi ko kafuɗen en fof, parce que na mbuuɗi Mamadi Doumbouya. Wona mbuuɗi gouvernement o, ko mbuuɗi maɓɓe kamɓe tigi. Ɓe yetti mbuuɗi labe ɗin. Ɓe ari ɓe renouvelé juulirde nden labe. Joni ɓe utilisé ni mbuuɗi wasi ko kamɓe ari waɗani labe moƴƴere. Joni noon, ɓe mawɓe ɗon fof ɓe suivi délire o, ɓe sikkude ara e Mamadi Doumbouya est une bonne personne. Eno yurmi han. No andi ko ɗum ballal, woni lanɗo. Wara o waɗana ma si ɗañimo. No andi min ni mi yiɗa gouvernement Mamadi Doumbouya on ka. Ɓe ara ɓe ƴetta lam min. Ɓe wallito lam. Ɓe soutenir lam. Parce que je suis guinéen. Si mi heɓi problème, ɓe darano lam en tant que Guinéen, hara ɓe habbaki yo mi supporte ɓe. Ko ɗum ɓe duwa, parce que ko ɗum ɓe wonani ɗo. Kono min ni, si ɓe nangi lam. Hay justice o ɓe jonata lam, hay police o ɓe jonata lam. Ko gangster ɓe ɓe naɓan e ɓuure. Ɓe piya lan ton, si mi maayi, ɓe ira lan ton. Ko ɗum ɓari foni ke ɓe ngen e billo maayi. Ɓen ɓe maayino. C'est comme ça. C'est-à-dire, lagine ko noon laamora. Joni iwgol noon mawɓe amen ɓen. Ene wadde publicité nden fenade ɗon, o injustice ɗon. Ene yurmi han. Mawɓe men ɓen hiɓe maapi ni. Hiɓe maapi, enen hiɗen duwa arde defanden ɓe, wallitoɗen ɓe, ɓe yalta e ɗum. Wona argol ɗo attaque ɓe, tippina fi maɓɓe, ko mawɓe men. Si ɓe feewi ko mawɓe men. Si ɓe ɓoydi kadi ko mawɓe men. E kamɓe kadi ɓe duwa andude, eɗen mari droit wolangol ɓe gonga. Ɗum gasa se wonni gouvernement on, ɓe wara en, kono kamɓe eɗen mari droit wolangol ɓe, parce que kamɓe heɓi en. Donc, si ɓe difficulté, mi wondiri e Allah, ko enen kadi en duwa ɓe defandude. Min noon mi yewtidi e mawɓe buy buy, ɓe indi baba na toon sikku dey minen kadi haray min wonani ngu laamu. Ko woni min ngala feere. Mi andi heeja ka mawɓe no maapi kamɓe tigi. Hiɓe hatonjini e ballal. Donc mawɓe men ɓe no en danger. Fuuta Jaloo ɓe en danger. Ni, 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 ni ɓe forcé ten waɗugol ɗiɗo image. Ɓe forcé de. Hay si goɗɗo yaltoyi ɗo inni wona gonga. Ɓe forcé de. Wondiri Yalla ɓe forcé de. À bon entendeur, salut.